en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men sondaneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñe windere feñjey ɓattake bindaɗo nasande 11 colte hitande ujunnaji ɗe 21 ɓattake men ko fate cellal ɓalli segene belɗo ñuña ñaña weltina fittandu miccinma gendima miccinma iwdima artira ɓerdema e hirdema ruttinma e dinguirema nde tawno ko ɗum woni fina tawama galle mama ko ni galle kaw ko ni mbatten haqqillaji men e gendije men tawno fulɓe mbi moni kala so wiyama yo hoɗɗo iwno sikki ala kuɓeje kota e dorumaji ɗum noon so tawi segene belɗo ñuñi ñañi weltini fittandu haqqille ma hoota e gendi maɗa luttude moƴƴani fulɓe mbi leggal ko ɓooyi e ndiyam ko kala wattata ɗum noode ɗum noon yonti e kala saha jilloɗen e gendije men jiyen enɗam men yiya en yo jomiraɗo rokku en miccade ɗo giwɗen ɗo gonɗen e jokli windere kala e kala saha mbawen hodde e gendije men saabu e kala saha saɗa hoota e gendima ɓernde ma hecciɗat saabu a yiyat enɗam ma kala ɗum noon yo jomiraɗo yeɗen ɗum ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba nasande hande paaɗen koye cellal ɓalli eɗen jewtida e gando goto wittiyanke no feewi jaarude to banggue wittoji witto ko jeeyata sababu ha yimɓe dafe ko jeeyata sababu ha yimɓe daña cellal en dañino yewtidema kadi ko musidɗo men e dumunnaji ɓoyɗi kanko wonno kalannoɗo en e sanga nde ɓe mbaɗa seta ɓe nela leydi mbiyetedi Haïti ɓe jeehi toon nde cyclone arno toon ngam yidde safrude yimɓe tampuɓe wonɓe toon nde ɓe jeeha ɓe gayni ndiyam batteteɗam e yimɓe ɗam ɓe batti ko hutorade ndiyam kokko gono jam e kokkoji ɗam ɓe kelɗum ɓe kutoroɗe ndiyam ngam safrude ñawɓe ɓe eɗen jewtidannoye makko duuɓi jawtuɗi ɗiɗo dumunnaji e dañi yewtidde makko ngam yewtidde makko sifa taaridi
e nder wittongo o rokki en o wi rafi ardata e neɗɗo ko geɗe tati en kaalin ɗum ɗo henna soit koye jaram taw jaram ɗam moƴƴani kono aɗam laaɓi jaram aɗam laaɓi e yitere kono ɗawɗam moƴƴani aɗam waɗi ñaw nder sa duumima e yardi ɗum ene ñawnuma nder ha rokkuma ñaw goɗɗo ɗum waɗi noon ndiyam ene moƴƴi wona ɗam kala yare ɗam witte ha ande e laaɓal majjam taw wona ñaw suuɗi nder so tawi so en duttima to sariya eɗen gandi sariya ene haaɗi en hutorade ndiyam to bange dewe Allah taw ko ndiyam jilluɗam won e gueɗe taw ko gueɗe ñameteɗe ni laaɓɗe kono sariya ene riwti ɗum holko riwtiri ɗum alay sago bitten holko saabi ma en taw hen wonko ɗum wittira ene wawi ko wittira ko ha riwta ɗum ene jeeya sababu ndiyam laabde ay won ñaw wona nder taw on sa yariɗam ndiyam ene jeeya sababu ñawnudema won e nokkuje nder ɓandu maɗa ko heddi ko ñamde ñawne heɓoɗon ko heddi ko jokkodiral hakkude ɓandu e ɓandu woni jokkodiral hakkude gorko e cuddiɗe mum walla hakkude cuddiɗe e joom galle mum sabu raaɓo ne wona ɗon o wiɗi ɗo hen gueɗe tati ñabbuji ne keɓoɗo kono noon ene heeɓo kadi e raaɓodirde to banggue rafiji ɓurɗi teskade ko wayno maɓɓoji walla goɗɗum dewoji e fifade juuɗe mum ɓa tawi leggal soɗaki walla islude tuute janayi goɗɗo walla ɗojjude tuute janayi goɗɗo walla nude poti goto ɗum ko ñabbuji peeƴɗi ɗi garoji yimɓe kala ndenda hen o holliti taaridi ko hunde mawde so tawi neɗɗo bonni taaridi addi ñaw e rendo sabu daabeje so ɗe pini ɗe dawata koye taaridi neɗɗo so o fini o dawata koye taaridi wuro ma ko weli kala welni ɗum ko taaridi wuro ma nayi bey baali geloɗi pucci bamɗi ko eɗen kutoro kala so fini dawata koye taaridi ko toon ñamde mum yaltata taaridi noon koma moƴƴine ne neɗɗo salo rufde hen posone mo ganduɗa ene wawi duumade ɗo janggo so ndungu ari ndiyam toɓi huuɗo fuɗi jeeya sababu ko dufnoɗa ɗon ko ñawna oɗo hen daaba tene daaba o won ko wuuri e mum soit ko jaltinowo kosam walla tew makko ko ñamete toujours jaram e ñamde ko ɗon ñaw natirta e neɗɗo o holli yeru no yimɓe dafirte ni rafiji yimɓe kewɗi ne jalta e leydi no yimɓe dafirte ni rafiji yimɓe kewɗi ne jalta e leydi sabu no yimɓe mbayni ko noon leydi wayi leydi waɗi ko kette ne jogui won e hettere leydi sa yi leydi ndi koni moƴƴiri kono nder mayri ko ñawdi o hokki yeru wonɗo awete ɗo ndemaɗo carotte yeru walla ɗo ndemaɗo henna fatate he mbiya patate yeru ɗo ndemaɗo henna pomme de terre walla ɗo ndemaɗo henna suppame walla ndemaɗo salade walla ndemaɗo henna kaani woni ñamako teskoɗa e nder leydi guesa ma gota ba walla falo ma ngo to tuɗɗa oɗo henna fatate ɗo ay teskoɗa kala hitande ɗo henna kala ko lormi ɗo fatate mum heewi tan ko ñawti leydi ndi e ndiya ko ndi wotiri kono leydi ndi ndero ko ñawi toon ko ɗum ñawnata fatata ko ɗum ñawnata ay suppami o ko ɗum ñawnata wutandu ko ɗum ñawnata ko mbaɗɗa ɗon ko teskoɗa ganda ɗon koko ñawi holko ñawni ɗum ma witte ande teskoɗa guesa ba ko goota walla falo ngo ko woota kono gori dow ɗi walla gori less ɗi
walla o to bange falo walla ga bange ngesa ba kala ko banmi ga moƴƴat ha moƴƴa teni awdi ndi ko wotiri lorgo ngo ko woto ndiyam dam ko gotam leydi ndi ko wotiri kono holko jeyi sababu ɗo koko ñawata tan ɗo ñawata joni noon mbete leydi ñawdi so jibini ɓiɗɗo ñawɗo sa ñaami on ɓiɗɗo ñawɗo mbete o ñawnatama sabu ɗon tesko e kala saha to banggue waɗeɓe wittoɓe guese mabɓe madani no guese ɗe ñawiri ɓe kaɗa produit o yeeyede ɓe elmina produit o ɓe ganda oɗo henna koɓe ndemi ko ɓayde ñawi so tawi ɓe jeeyi ɗum ene wawi ñawna yimɓe ɗum waɗi wiye ɗum woto yetto nokku amen woto yetto nokku amen sabu ɗo joni en teskima leydi Sénégal leydi Algérie eɗen gandi ñaw guertoɗo ari holno ñaw o arde mabɓe soit koye jaram walla koye ñamde majje walla koye taariri majje wonko waɗa ɗon yadata e majje ɗe dafe neɗɗo so ñaami o rafe o daña caɗele rafi ardata e neɗɗo tan ko ñamde ɗum firti noon ñamde yode laaɓ kadi neɗɗo yo hiñ ko ñamata wona ko heeɓi kala ñaama neɗɗo yo hiñ ko yarata wona ko heeɓi kala o yara sabu hande so en jii ñabbuji duumiɗi e men ɗi e ko goɗo hen no gorko wittiyanke ko sifi e nder wittoji makko hankinde leydi men woni vierge laaɓi ceer tun wani ko leydi ndi ganduɗa ala produit ala chimique ala haydara so ndiyam tooɓi beeli keewa jara ha reedu ma heewa a ala caɗele daabeje ma jara ha deedi keewa ngala caɗele daabeje pikkirtake yimɓe pikkirtake jeeyi sababu e duuɓi jawtuɗi so tenke ngari ha keewi walla ñaamowo ngari ha keewi ngan sanga wittoji luggi godani ko avion ngaji garata ene pompana men ene ndufa poudre uji beele wara kowoje walla wara tenke walla wara celli ñaamoji mbete on produit barɗo fittandu so naate leydi mbete omo maaya walla o maayata so ndiyam tawimo holno wattirta e ndin taaridi holno wonirta taw ganduɗa yoga e nokkuji mabɓe kamɓe ɓen ɓe kutorta ko e ɗin fannuji ñabbuji naata e men seeɗa seeɗa taw rewi koye ñamde posnade walla jaram posnaɗam ene foti ɗo hen yurnitede ndeke holto wittiyankoɓe Afrique ha mbawa seɗande en ko eɗen daña cellal sabu hande a yiyen neɗɗo o rafe o yaha hôpital o waɗa analyse uji kala rafi makko ronke yiitede tene ko hunde hawnide sabu holɗum o jibidinaka hen tene o waɗani gueɗe ɗe en rokkamo ñaw ha saka oɗo henna boros mo dañi hande en ronka yiitede so wona taw ko ñamde posnade walla jaram posnaɗam ha heewi e nder ɓandu makko wonti kornikaji kewɗi ronka wawde sernede saabu natiri e makko e kala sifa ñalawma kala omo ɓuura ñoodo binde o watta wurde hakkude hôpital e galle rendez-vous ji e galle goɗɗo ne laaratene ko ɗon fayi ɗum waɗi hande galleji min ɗi kala ko rendez-vous ji kala mo jiiɗa no mbadduɗa e ɓandu joni noon Afrique mbeten jooɗot tan cabboɗen e wittoji taw ñande kala simikaji ne naata e men ñande kala simikaji nana ngara joni noon yeru e ko haali ko ngam ñamde nde e yarde nde ha mbawen famde ko ɗon ñabbuji ɗi natirta e men hande en gonti yiɗɓe haalis ɓe kulani rafede yiɗɓe faggade jawdi hayso ñaw ene naata mbaɗaɗo joni guesa ñamakko yiru yiddema joni joni guesa ba moƴƴa tan beele mbatta yeyde sakuji ñamako joni joni daña haalis dofa e mabba produit ji dofa e mabba chimique porsa guesa ba porsa leydi ndi porsa ndiyam ɗam porsa leggal ngal porsa ɗaɗol ngol ay porsa ngal jibina law ngal sortina ɓiɓɓe maggal taw yontani produit o naati koye ɗaɗol ngol rewe leggal ngal wawni pindi wawni ɓiɗɗo jibini yaltin tawne sawe nder makko
ñama ko ara toppa ko e barme ma aɗa toppa ko e lahal ma aɗa toppa ko e longere ma aɗa ñaama ene toko ma nder ene toko ma nder ne sora e nder ɗaɗi ma ƴiƴam ma ndiyam ma ha bonnan ma taw ko produit o woni ɗon sabu en teskima ene rokke en yeru maaro ko coñeten ko eɗen kula ñamde ko lebbi jeegom so pucci men kewɗi ene daña hen caɗele caggal nde ñaami pilta maaya sabu holɗum produit o nde ɗon ɗo coñƴen produit o ne saawi e nder abbere nde ɗon ɗe ɗe hecciri nde yoorani hay so nde yoori ne soomi nder holko tindinta en wonde abbere nde nde dañi cellal timmugal wonande neɗɗo o ñaama taw mo selli o yara taw mo selli so en garti e leydi taaridi bonnetake kala neɗɗo kutortoɗo e guesa mum hande soit ka jeew carotte walla ka jeew suppome walla ka jeew nate walla ka jeeyo fatat walla ka jeew kanji walla jeyta ko follere walla jeyta ko ñamako walla jeyta kanji kala mbawɗa yeedi hande ka porsowo ko porsata ko noon ko haalis jiɗɗa dañde kono gonɗa koye ñawnude rendo ngo ɗum janggo holno jogoɗa waade hen goto min kala yo waɗe hoore mum ko responsable e oɗon banggue goto min kala nana tafi felo ngam ñawnude yimɓe yidde dañde haalis joni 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 an oɗon neɗɗo ƴewto ñawore maɗa ñawa hoore ma ƴeewa ndi leydi ma ni bonnata go ɗiɗi yimɓe ɓe ñawnata tati haalisal kala dañata ten ala kadi ko wawi safrude haydara duttuɗen e biyo doorde mawɓe men ne gandi ɗum eɗen gandi doore eɗen gandi kaaye nayyi eɗen gandi dubuuje nayyi eɗen gandi no yaranno eɗen gandi borgoɗe ɗe ko nafanno ɗum tan rendina goɗɗum ɓeyda waɗa produit ji porsoji ha hunde jibinan en caɗele hande woni caɗele gonɗe jeese men saabu hande kala mo jiiɗa nana jamma ñalawma ɓeyditi dépasse mum ordonnance uji kala hande mo jiiɗa so noddima téléphone waytontoma ko rafi mi sellani kala mo jiiɗa waytontoma ko rafi mi sellani jiɗmi tan ko safrade mboɗo jogui rendez-vous ji hôpital mi wona karɗo cellal ceeli so joomum yeehi sellata ko ordonnance uji winda poɗɗe o ñalla yarde ɓe guite coltima ɓe ko ñiiƴe colti ɓe hankkadine natti hay yiide natti hay nande ɓalli gasi yimɓe joori ene mballitoro poppanteri e ƴewde jarmeje beele ɓalli ƴuufa taw ndere koko ñawi haalaɓe musidɓe tedduɓe so en jettima ɗo en duttima ɗo Allah wino ene qur'ana haqqillaji men ɗi koɗi mbawi artirande en ha mbawen rende cellal men ganden aduna o wonti aduna commercial neɗɗo biyaɗo ko cafrowo médecin sans frontière ala ko wawi ema haydara croissant rouge woni croix rouge garɗo ga ala ko wawi ema haydara médecin ji tubakoɓe iwoɓe caggal leyɗele saaha mbaɗa wangoji e nder dispensaire uji men e guure men ala ko mbawi emen haydara ala moɓe pikkiri ɓe caffi ha selli wi alhamdulillah hankadi sirten ala donc to firti ko jaraten ko ñamaten ko woto mbiyen gila hanki ko ɗum ñamaten ko hanki e ko hande ko jiida hanki an ko gawri ma ko toɓat tan tawɗon dorne nde mbaɗɗa ɗon aɗa soppiti guesa ma ndema coña keelele jonca ko heddi ko ñaama so ñebbe mum so gawri mum so deni mum so mango mum ko wawi wonde kala ko an remiri jungo ma kono hande a remat gayna ñaama fo ha laaɓa janggo pada ha laamu rokkuma awdi ko laamu fewni awdi ndi walla hol pewnuɗo awdi ndi awdi ndi holɗo ni fewna holko waɗa e nder awdi ndi ha saka awdi ndi so awama ene rokka ɗum sembe wawde darade law wawde mawnude law wawde soñede law ha wawa ñamede law holto farnuma e law fulɓe noon mbi ɓiɗɗo jibinama joni mawni joni rattana ko mayi joni ɓiɗɗo jibina joni joni mawni joni joni o mayat joni joni en gonti yiɗɓe hunde joni joni
ɗum waɗi maayen joni joni. Goto men kala yiɗi ko yo dañ joni joni, yo waw joni joni, yo andu joni joni, yo faam joni joni, wadde wo maaya joni joni. So en bitti haqqillaji men ma en tawtu rafiji men koye nder men. Mawɓe men dafama, sukaɓe men dafama, worɓe men dafama, rewɓe men dafama, kono en duttaki e wittude, en toñi juuɗe, en cabbima e aroɓe wallude teno ko ɓe gonno anɓe hanki yinnoɓe gaynude en. Ɓe dañi peeje ngam tongude en, ɓe posnira en, eɗen mayra seeɗa seeɗa tenen gonta seste mabɓe ha abadan. Yo Allah won ballo. Tinnoɗen e wittu, tinnoɗen e wittude, ndentoɗen simik, bittoɗen e produit ji men hanki ɗe Allah rokki en. Daabeje ɗe ɗe jiiɗen Allah tagirani yo en parnoroɗe, ɗe ngari ko faabade en. Ko yaltata e majje ko hunde safrore men, safrirta men, safra tarindi men. Ñiiwa ko bonni ladde ko kala ko fewni ɗum ɓuri, sabu ñiiwa so janciɗo hen ko ɗum ko hen leɗɗe puɗata, sabu ñiiwa ñawata ko huuɗo e leɗɗe. Koba jancata ko engrais mawɗo, ko produit mawɗo. Kala leɗɗe puɗɗe hen nde wonata hitande tawɗe mawni, ko ñiiwa bonni kala ko fewni ɓuri ɗum. Naggene e daabeje men kala koɗe bonni e ladde koɗe pewni ko ɓuri ɗum, sabu ko jance majje e kaaye majje punnata, moƴƴina ladde, moƴƴina gese, artira men cellal wonani en ɓural, taw humpa alana en. Teni en kumpama ko gaddanteɗen, kono enen en ganda ko ñameten. Woni hande awdi cabboɗa, awdi maaro. Mi sabbo awdi hanki mamma joguino ko keelele, hande an cabbiɗa ko awdi, mo rokkanma awdi leta to itti lawdi a anda, hol dokkuɗeɓe awdi a anda. Humpitade ɓuuri humpede, yo Allah won ballo. So buuɗali rumede feri feeñe windere, feeñe ɓatake, cellal ɓalli, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr. Yo jaam Allah ñallanen.